Coucou la famille, comment allez-vous? Il est bien. Notre dernier rendez-vous au Alpha Condé. Mais doit arriver des livres golma. Mais adorer au Djavel, ça bon de balayer filo tout golma au laba. Hara mi doit inviter Djoube Fou be Benfo. Arrête wali to dola wali to den oji wado nani. Arrête wali to dola wali to den oji wado. Mais doit abori non balal monga 1000 euros par personne. Quand on met abori on en Djoube Ben. Parce qu'il doit y avoir des privés. Notre day se sente beauté, Wally to fatigné lui. Notre day se sente beauté. Aïe se sente beauté, bengu ke ferjon. Mardo bit de fato. Aïe se sente beauté, mo jula ta mo hora ta mo jangata. You are o Wally to bit o Wally ujon. You are o fabo bit o Wally ujon. Amido arido andin tingolon. Ko bit o Wally ujon wo luna o kon hore. Hono, bengu ke ferjon. Nani, o innu no endo, tongandi, nyalande ko wotunde wonde hewtata ala. On famika, donko wo munyal bonata. Sante bote ko labu do bernde. Kala wadu do lan goddum. Min harami wadamo mi wi'amo mi mijanaki mo ko boni. Ko nebi jutude wo wirta e hore mako. Ko nebi jutude wo Allah lan do jonnita e mo bonki mako ki. Min, so nani biddo wali ujo. Coming a sante beauté mari yi jam waliujo on fami voilà coming tigri cierno samba e mombeya ko be soro nene an tigi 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 ko biddo mabbe woni babe biddo an redu kadi siminni on ko biddo mabbe redu woni babe biro an min biddo mabbe redu woni babe biro an. Voilà. Donc, tierno samba e mombeya. Kobe soro nenean. Nenean jara. Kobe soro mape. Yijan gotan. Bito mape redu. Woni babe nenean. Karamo kope mfopu wawla e fi mape. Ming ojo mo ino dono wasi nedi. Ming ojo ino dono jangata. Bengu kefer mardo bipe fatu. Ming nami wadete doko boni. Fulbe futa ben non foppu no andi ko hombo woni ben don cerno samba e mon beya foppu no andi ko hombo woni be aba min ko mi tanira o mabbe je suis leur arrière petite fille min ay sa sante beauté nena ko jangonobe foppu no andi on fami mais sa hebali nene e baba ko neema ko don aduna buri yurmude mais aduna hande yurma buri aduna fatu nyelo yo on fami jodo todo do avanta kanko ni biddo wali ujon kanko ni biddo wali ujon dare hande golle makko den mi gentintina do video ko wowluno hore ammi e hore bibbe am be bibbe am innocent o yejjitino ko nene o innuno en do en fopu meden ka fami makko goto hebali fatu na do wola no en wo goto hebali fatu jaka imo andi imo itti wonki fatu. Jaka yiden andi imo hebi fatu. Jaka yiden andi imo itti wonki e der fami makko fopu ko kanko hebi fatu. Ka dewgal makko kadi. Ka dewgal makko imo hebi fatu. Imo itti wonki kadi. Jaka imo andi fami makko fopu no gasa goto wadali me ko kanko wadi. Me ko du wadi min nata on souvent goddo so ari do wawli do goddum ko boni e hore goddo ko paske ko e hore makko woni. Souvent wobbe gono tombe mari problème psychologique be wawlata ko woni ko e hore mabbe mais ko be arbe jetta piji din fo mudu be fawa e hore goddo parce que be wawata innude ko kambe rondi on problème ko kambe jogi on problème on yejjiti o video do awa fatu nyelo ardo mi andintina ma do goddum ko wawluno da parce que hande hewti ko mi jaba ma e hore on video do minno no mi yennata mawbe ma mais mi andintinte Anna da naaki Jente. O video ka. Min mi jabo ta ko mal won ta indema. A jom mi diru e tefero. A lotta ko lengal, a julata, a salligo ta ko. Ko a bibbe ma ko keferbe. Dare non jul on dare hore ma ko de. Ko no mi salama andi mo janga alqur'ana. Ko no ma dum taw juldo duwa ko yo kefero jombudo. Ko woni do kefero no jombuma. Hira hebi bibbe kefere. Keferobe a julata arano ma on hida mari fattube don tato ansda wolde fi bibbe
woli fi fattuji maade min biddam ben ko halal na kadi porto ha min nabi e porto mi mari de mi do wawno e bam daga go e porto dandi dum kono Allah dandan hebangol min kesero min biddam ben ko julbe halal bi halal be nawli ngum mardangu jalousie mo marda ko dum mi indi ko min seluma parce que ko an nafigi ko an waddi fulbe futa ben ko an waddi be yimbe abbe ko Facebook fu mi do andi mais min mi arata ko min nani yalto yenna mawbe ko mi woni sabu e minya makko soke ko min inni mo e minya makko yennu mawbe ala jibe servube leydi men den fop ko min inni yo inno nene makko so nodditi lande wotere kadi mi blue kaymo ko min inni mo yo inno babe makko ko etno ko min inni mo yo yaltu o yenna etni makko fo yo addana preuve ji dimiya ok kanko juldo mon on dare hore makko de on inna hospitalizado mi wala non ko fetu do hena nani on inna hospitalizado teni nawno do borni dare mo jade dare hore makko ne kanko juldo biddo wadi ujon dare mo do daron hore makko de ami wala enen do ko wolu den fewno ko weltu de nami sifama parce que ala argument ko marda ko argol daro fena wawla ko kudu wade waddani lan fotoji fami makko din fop ko bay mo andi no gasa mi yalti nay di madum honno mi hollay mi nabana e goddo fotoji din kala mo mi nabani fotoji din kade ko du wade holi lan ha waddani lan fotoji fami makko din himbe taw ko dun ko anyo o min se welti sagan ko ha wol fi ma mi ala fi an kono an ala dum ko ya wol fi himbe ben ko du wade simi selu ma an kunji ko du wade yimbe ben fo no anyi lan goto kam mi woli fi goddo to yalti na audio go bon anyi la mi ay se sante beauté ok ma do video go to kam wouli fi go do tout simplement isi kam wouli buri kanko ko wouli amu yummira on france mi ngi da hekki mi hacca fawto min ko chapanta timi mari anno ngay bi chapande nay e ko fawi na fokkin tini chapande joy tanki di ma fatou be ke ferme be ko kala mi yalti adde ne sansa ko ba den jomo wala mo jere la kara nani ala wala fonandi simo kefero jombe ada nyomo lorta ko longal an kon mara ko wonago a julata a horata da an a horata a julata a jide lan sa abunde monde nani tan kon marta ko udita kun sekko ma wala nala an kun yumi wo sekko mi jogi ko sekko mi jogi ka ko sekko yi donc nami o woni adresse ade mum awa mi sikke parce que na wona kirde jogi famika kanko julowo janga on hora on ndare hore makko de wala ko do mi fa non jentintinde wo mimmi maram mo yere lakara kanko mardo mo yere lakara on ndare julo mon on ndare fatu nyelo biddo wali ujon ndare village nyelo fo hande no hersi fami makko fop hande no hersi jaka ibe mari jiwo hebu do fattu ka de, ka galle ma jaka village nyelo on fop hande no mari aden jo goto fatu nyelo hebu do fattu ka village mabbe etto do wonkin kadi etto do wonkin a hersini babe ma a hersini nene ma a hersini famima on fop a hersini nyelo fop an fatu nyelo min o moy bibbambe no mari baba mabbe kadi no reconnaissi be min fattube am ben no mari baba no mari nene baba mabbe kadi no reconnaissi be hanyande jango ka passeport ji mabbe ka pièce d'identité ji mabbe no windi baba mabbe no reconnaissi be ka mairie ka loi ji baba mabbe no reconnaissi be mais en fatu nyeloy haysko gonga ko wawluda kon lambe ben hande no wawma redinde ka dewgal mada a hersini modima parce que ko en der deugal yawda walo dida e worbe be redima yawda ittuda wonkin da innuda hebali fattu ko bibbe fattube njelo ittuda ka redu mada bibbe fattube njelo hande buuda ka der fami mada reduda hersinda nene ma e babe mada e fatu nyelo ya hersini babe ma waliube ko waliube ka hari ko karamo ko be ko hondum parce que je ne comprends rien ko ina ta kon babe ma ko waliu a yalti en der aduna lan fop ka carrefour aduna la fop ay ni an a redinama a hebi fattu a itti kadi wonkin
min mi ittaali wonkin min o moy ko gorko moodi am heɓani taka dewgal am heɓani baabe maɓɓe kadi no reconnaisse ɓe anno goto reconnaisse a ɓiɗɗo ma o a itti ɓiɗɗo ma o hawki e fatu ñeelo mi o moy miɗo assumi responsabilité jarde ɓay wo ko allah okkata ɓiɗɗo allah wlanɗo okkima fattu a itti wonkin a wayɗa mari ko allah wlanɗo ñawitoroma janngo allah wlanɗo ñawete an ɓiɗɗo waliw jon an ɓiɗɗo waliw jon an fatu ñeeloye e nder famille ma on fop iɗa andi jaka ko an heɓi fattu ko an itti wonkin ka nder dewgal maɗa kadi ɗum ɗo waɗuɗa fatu ñeeloye e ko fiyonɗa divorceali ɗo ya wadde ɗum ɗon awa ɗo ya heɓude fattu itta wonkin ila wonduɗa alpha konda reedi ɓiɓɓe njelo a itti ɓiɓɓe njelo par ce que sa ittinde wotere ɗa woni capable ittugo laaɓi ɗiɗi laaɓi tati nukasara e alpha konda reeda ni a itti kadi e fatu ñeeloye a hersi fatu ñeeloye a hersi few a hersi nene ma a hersi baabe ma a hersi famille ma on fop a hersi village ma on fop a hersi ni famille ma on fop hande fure baabe ma one yiltitade e nder gaburo nokkeɗi ɗi fop ayna yiite huɓɓi nder to sabu maɗa a wirti baabe ma baaben ma ɓe innata ɓen ko waliw jakay ɓe mari ɓiɗɗo heɓuɗo fattu jakay ɓe mari ɓiɗɗo ittuɗo wonkin sa itti ɓiɗɗo ma on wonkin ko ɓiɗɗo hombo woni a ittata wonkin ko ɓiɗɗo hombo woni a ittata wonkin ko ɓiɓɓe njelo ittuɗa wonkin a woni capable wargo ɓiɗɗo maɗa a wonay capable wargo ɓiɗɗo goɗɗo tellement que tu es dangereuse ko min innuɗa ɓiɓɓe am ɓen ko fattu ɓiɓɓe am ɓen konnuɓe waɗuma ari a wirti hoorema enni jaka hari ɗa reeduno fattu ta dewgal ma ko a wirti hoorema kombo wowli arno ɗo innuɗaɗa min hi min komi keferje mi mara moƴƴere alijanna ɓiɓɓe am ɓen ko fattu jaka yiɗa andi yiɗa reedu fattu itti wonkin fattu ka nder famille ma ka nder dewgal ma fatu ñeeloyi e fatu ñeeloyi a hersi hoorema a hersi hoorema fatu ñeeloye min o moy jombidirɗo e kefer jomi ittali wonki miɗo gardi ɓiɓɓe am ɓe miɗo asim ɓiɓɓe am ɓe fop baabe maɓɓe kadi no reconnaisse ɓe no yiɗi ɓe kadi no gollande ɓe no waɗande ɓe piiji ɗin temedere fiyoɓe woni heureux yiɓe wondi e baabe maɓɓe baabe maɓɓe no asimu ɓe mais an fatu ñeeloye hande a hersini hay ɓiɓɓe ma ɓe hay ɓiɓɓe ma ɓen nene maɓɓe reedi fattu nene maɓɓe itti wonkin e fatu ñeeloye a hersini nene ma a hersini baabe ma a hersini kottiraɓe ma ɓen fop a hersini village ñeeloye on fop a hersini iwdi ma ndin fop par ce que haysko gonga ɗa duwano yawde ka sari harana yaltugo réseau sociaux wowla ɗi piiji wirta moko baɓe golluduɓe baabe maɗa wirta moko baɓe golluduɓe baabe ma e baabe ma no joganinoɓe teddungal hay baabe ma gollaniɓe hay baabe ma jaɓaliɓe wirtude ha hande ko an ɓiɗɗo waliw jon janguɗo horowo mo fimata mo ɓornota ko meche mo wattata kolli juulowo janga ara mantoro baabe mum waliw fatu ñeeloye ko an heɓi fattu ko an heɓi fattu ko an itti wonkin a hersi hoorema fatu ñeeloye hande nder fulɓe fuuta ɓen fop ko an ɓuri hersude ko waɗɗa ko goto waɗali fatu ñeeloye min e o jombidirɗo e kefer ja o jaɓali mi itta wonkin o jaɓali mi itta wonkin hayso natoya yiite maɗu mi natoya yiite o jaɓali min itta wonkin jamais mais an fatu ñeeloye janngu ɗon faamu ɗon a heɓi fattu ka nder famille maɗa a heɓi fattu ari kadi a wowlani adunallan fop a heɓi fattu ka dewgal ma acci ɗon moodi ma a yehi a heɓani goɗɗo goo a yehi kadi a itti ndu reedu ɗon par ce que on say ɗon hari na mineur on say ɗon hari ka moko ba awa debbo ko assimowo enen ɗiɗo na en gotu gonga ko innuɗa ko miɗo heccuma hewta ha enen ɗiɗo ko sonke maɗum ko yennidiren mais hande allah wlanɗo wirtima ɗaandi ko non allah wlanɗo wirtirma koko atakuɗa ɓiɓɓe am ɓen ko mi muñi mi laɓɓini ɓerne an ɗe ɓay tun hari mi mijanaki makko boni hayi fu so ha ɗo ni mi mijanaki makko boni mi laɓɓini ɓerɗe an ɗe mi tori allah yallah ñawu hakkude meɗen yallah juge hakkude meɗen allah wlanɗon addi hunduko ma kon ka réseau sociaux
Uddite hunduko mako yaltini ko feddinda kon hande ka aduna maado ko bonereji ko wadda kon wawata burde do e fatu nyelwe biddo wali jono wayi hebude fatu no wayi redude fatu me wawata ittude wonki me an fatu nyela redi fatu aiti wonki hais ko fenande ko wawluda kon elaji sellu dale han hande me malima bayda andi dun don fop ko fenande me mi sikki ko inuda ko a redi fatu aiti wonkin dun don a wadani goddo go RPJ sibe ben ton mi sikki ko ben don wadanda dun do ma dun koppen be ma ben ton ben do a wadani be aw ko Allah wala don adduma ka reso sosio do ka tretuda do bibbe am ben fatu ka yennuda do modiya yennuda la min tonyirda la fi Allah ne la do woti annabi joko Allah wala don addi hunduko ma kon do wirtuma e hore ko labi pos hersini fami ma on fop hersini modima hande modima mara hay e goto mo dara hande modima mo fotte mo nuko benata e ko gorko do bengu mum hebani fattu ko gorko do bengu mum bengu mum itti wonki bibbe ma be benna kadi e ko nene o do hebi fattu ka lenyol mum ko nene o do itti wonki an fatu nyeloy a hersi horema A hersi horema. Ender lenyo pulo futa fopa hebi fatu. Abito wali ujo. Fatu nyele. A hersi horema hande feu. A hersi horema jaka ida hebi fatu. Ida iti wonki. Fatu nyele. A hersi horema. Fatu nyele. Yautubana babe ma nani. Yautubana alla ita sadaka. Fatu nyelo yiltito bawo asinyi are de morma on asinyi may demande ida jasude gabru ma on anda ida jasude gabru ma on me anda ko du wadi onon be innube bibbe ambe fop ko fatu yennube lan do yenni bibbe Allah lan do wirtiray on goto mi promition onon ataku bebe bibbe ambe fop ataki modian ataki dewgala ngami wada mi wi'a mi tonyirali on Hai efus mimi janaki onko boni Allah lando wirta on fop modon de a a z ono yennu be bibbe am ben fop bibbe an innocent be wada on be wi a on hai efus be wirtira on Allah lando wirtire non fatu nyeloy billahi wallahi tallahi Allah lando wirta on min ko mi iijan wali ujo min andu belam benno andila yimbe am ben fop no andila kote biroan kote bengan andu belan ben fop no andi ko mi biddo wali be nokkeli din fop hay ka rezo sosio do karamo ko be ben ustas be ben be wawlay inde cher mamad samba mombeya samba be wawlay inde mabbe mimmi andali be personnel mammi andali be hay soro an ka nene mi andali be few parce que ko be fejjin hari mi sikka hari mi gibinama ma do hari ko mi bobo On fami, mi andali be few ko pati anka nene ko ben don mi andi. On fami, me hande karamo ko ben fop no wolde inde mabbe. Awa min, nami adenjo meme tedo. Mimi bona bernde, andu be lambe fop, andu be fami anko fop no andi nami bondo bernde. Ko mi adenjo mo yudon, fop yudon andi, onon haybe anda lambe. Yudon andi ko ha honto mi dartani yimbe be mido wallita de naunu be. Marbe problème je mi do darté à gauche à droite hay ko sabu dun don ton Allah lan do yoni ko yotto no rolan parce que mo souti ko mardo bernde labunde tu wawata wadde dim pijidon awa fatu nyelwe hersi hore ma hersi ni fami ma on fop min o mo julata mo horata min o keferjo min o mo maramo yere aljanna min mi hersi ni rali fami an on wona anno hersi ni rdano fami ma on min mi hebali fatu ka dewgal am mi avorti Mi itti ndu redu mi surri honneur mawbe am ben mi surri honneur mawbe am ben min fatu nyelwe okay min an fatu nyelwe min aissa santé beauté o mo wonda yiwde don afami donc min ndara mo yandari to dala min mi surri honneur fami an on fop ko mi boni kon fop ko mi julata mi horata kon fop min mi do andi iwdi andi Mi susata wadde ko wadda do kon. Hays ko gonga. Mi susata wadde sabu respect mawbe am ben.
high school gonga. High school gonga mi wola na madum. High school gonga. Mi wada tasa bu respe mau be ambe. Tout simplement. Paske da andi. On side on hari na apaikun. Na apaikun a jomba makadika moko bajo. E pi si ko gonga nunka dia wulli totono e hore babe ma. Si ko gonga nunka dia jonna e no dun don element alpha konde o heba no bonni rafi ela jiselu dalen. Me a hebali den hakkille on sai don. Hande ida ninse paske o final hande ka yaltin da dun do da inu de jakasila anduno. Mi jonna e no dun do papa alpha konde o heba no bonni rafi selu dalen. Awai ko Allah wadata ko. Allah o lan do nyo inde hunde do baawton. Hafi alfa konde yani. He? O jonni ma hakkille. Fetude. Fiya aru wirta hore ma ka ata kuda don bibbe ambe. Ka ata kuda don fami an innu dala mi maramo yere Allah. Mo yere nyande jango. Awayi ko Allah wadata ko. Kala ko wadde der o aduna hettay do e mayde. Awa hetti fati nyelu hande bernande walike. Hande mi gayni diye ma da few. Hande he. Hakkune nyi Allah hay mi monana akima. Mi janaki makadi ko boni paske mi andi kala ko wadda e der o aduna a hettay awa hetti ko tonyuda bibbe amen ko yennuda bibbe amen ko tonyuda lan kon Allah lan don jonnetima Allah lan do wirtima ko hore laabi kadi o wirtima hande na hay e fusu jogida na lenyol jogida na fami jogida na moyere babe maada jogida na moyere nene ma na moyere modi ma na moyere bibbe ma na moyere fami ma hay e goto am faatu nyelu batti mi munnino mi duyi mi tori Allah yalla nyaaw hakkunde meden Allah nyaawi hakkunde me min o mo julata ariya wirti hore ma udditani hunduko ma kon a hebi fattu ka dewgal ma a hebi fattu ka fami ma arno do innu da men e der fami ma on fop goto hebali fattu. Goto ebali fattu. A jombe ndirta kefera wadi ko buri dun. Itu go wonkin. A wadi ko buri jombe ndirgo e kefera. Itu go wonkin. Wonkin ko Allah tagi. Johnny. Wadi ka reduma. E fattu nyelwe. Ida woni dangereuse. Ida hulbini. Tu es le diable en personne. En fattu nyelwe. And there fulbe futa ben fop ko an yimbe ben doa mefia de mon parce que tu es très dangereuse. Tu n'as pas de pitié pour ton papa, tu n'as pas de pitié pour ta maman, tu n'as pas de pitié pour ton mari ni pour tes enfants. Fatu nyelwe. Ko yimbe ngelo ka RPG wallima. Je vais dire quelque chose à tous les Guinéens. Ce que Fatu nyelwe a fait à Eladji Sellou Dalen. Attendez que Fatu nyelwe fait ça à tous les anciens ministres. À tous les anciens ministres, ok, aux futurs opposants RPG qui vont venir, attendez, elle va vous faire exactement pareil. Elle sortira un jour pour dire qu'elle a couché avec Alpha Condé, qu'elle a couché avec Kassori, Damanta, qu'elle a couché avec tous les ministres d'Alpha Condé. Ça, je vous dis. Ce qui s'est passé avec Eladji Sellou Dalen passera avec les autres aussi. Ça, je ne vais pas vous mentir. Fatou Nyelé est venue traiter mes enfants de bâtards en sachant qu'elle-même, elle a eu un bâtard dans son foyer. Elle est partie avorter ce bâtard qu'elle a eu dans sa famille. Eh, tu as eu honte aujourd'hui. Hein? Franchement, Hersata. A Hersini, famille, maman. Je t'applaudis, Fatou Nyelé. Bravo à Hendike diplôme. C'est pas pour rien Alpha Condé t'a donné un diplôme d'injure. Hendike médaille ma. Uratado. Billahi uratado. Uratado. Abem jonna mo do médaille. Tiens, adukuma on mi wadana ma médaille. Or, tiens. Uratado. Fatou Nyelwe hebi fattu. Fatou Nyelwe itti wonki. Biddo wali ujo hebi fattu. Biddo wali ujo itti wonki. Oh, neno njera.
biddo walijo hebi fattuka dewgal mum yo biddo walijo yitti wonkinka dewgal mum biddo walijo jaka hebi fattu jaka biddo walijo ko hebowo fattu jaka biddo walijo ko itto wonkin woyne nan jara la ilaha illallah muhammadur rasulullah ebba fami o hersi ebba fami o hersi ebba village o hersi biddo waliujo no wada dun do biddo waliujo horo wo juula janga mo wadata mesh mo wadata kolli la ilaha illallah muhammadur rasulullah yo nena jara fatu nyele ahebi fatu aiti wonki ender nyele fow jaka ko an itti wonki ko an ebi fatu ka dawgal ma woyne nan jara Allah wa kuba eba Allah ko goto eba munyago bonata eba jaka mo wadi magoddo munyo yondino da acca ka juude Allah jaka ko wadde woy hetta e dero aduna fatu nyele ko mantuda babe ma fo ka reso sosio do ko mantuda babe ma fo e der leñol pullo futa jaka hebi fatu ka dewgal ma jaka itti wonki fatu nyele la ilaha illallah muhammadur rasulullah awa mimmi ngaldi hande nan hande mi ngaldi fe mimmi do sikudare ko mingebi fatu ay tanina ande awdi tanina ba faali jannanga jarama few fatu nyele jaka redi fatu ta dewgal ma jaka itti wonki fatu nyele tu peux faire ça fatu nyele ay utino don jaka ko wolu da do ko foppu en des réseaux sociaux an nga wadi dum fatu nyele awa o viol ma weli ma fiu o viol ma da do o do weli ma fiu sino si goddo viola man de water o artata ka o viola don o toga ha ko de makko den hela annon a chaque fois be violuma ida artu de kadi lande toda epi borta be kadi do kan violi be kai ko kambe violuma moi je ne comprends rien et mi siki do kan violi be de parce que sari a borti gorko parce que gorko si mo violu de manon maman ko kanko borto tama par force mais ko an yahata chaque fois ara sino se si da ando violima de water hay si babe maneli maton da way inde e babe no si mi yeto borta ila mi wata yawde to peñawa hakkunde modon do mais an a chaque fois be bortu ma arte e bortabe fatu nyele ari do a inni me a wallini be aborti be plusieurs fois awa o viol ɗo no weli nani joni mi anda siko roɓɓe woni violude worɓe ɓe maɗum siko worɓe ɓe woni violude roɓɓe parce que là je comprends rien violeur jo ma on ko an ɓortatamo an ɗa wawi arde o violoma nde wotere yettitoɗa ara ɓortamo plusieurs fois ɓortamo laaɓi buy wallinamo kadi et puis artitoya kadi ka bureau makko malgré que iɗa andimo violude ma mais ara kadi o innama kadi iɗa andi noon ka ɓiɗɗo walijo oui c'est qui non demain on y va pas demain c'est mardi à école hein a ɓiɗɗo walijo non mama sa ƴetti reedu a duwaka ittude wonkingi ɗawa parce que on sa ɗon hari napay kun ka jombaɗo 18 ans ka jombaɗo donc normalement a ɓiɗɗo waliujo a ɓiɗɗo waliujo mo ittata wonki hay sa ƴetti no reedu e nder ɗum ɗa wolanayi no baabe ma a duwanoka avortude mais an yaha yiida e docteur jo inna yo ittu reendu a yejjiti ko baabe ma enseignement kon ko ɗum waɗi nde ñande mi inniiɗa janngi mais a fama yiɗa janngi alqurana mais a fama few parce que siɗa famuno a innayno ka ɓiɗɗo waliujo a ittata wonki
me a famal jande babe mande ay famal ko jande ko babe ma jonno mako a famal education ko be jonno mako a famal feu a famal la vie peut être doux comme ça viol no way we lire deni ha borta wondo ma violu den awa suka be mefie nani suka be mefie de parce que djou ben arde do borta on nani ka joni ko moddu bortugo worbe be yalti joni be yaabe borta on ka biroji mon be wallina on ka hore biroji mon era be jiccho e hore modon be yittito kadi be arabe enna ko babe mabbe nelibe be yittito kadi be arabe landito kadi nyande go be jodo yo nyande be mapi wo be jodo yo be enna on violibe hara non ko kambe violion de ha na mere hari mo bouja ne la jiselu dale mo fala be be jombo mo epi o bouja na kadi violu do mon awa o viol do no woni dude o viol do weli o jiwo nani don do weli o jiwo o bouja na be kadi yo be jombo mo goddo no way bouja de violeur je makon goddo no way landade violu do mo e jombo mo on peut harceler moralement les gens comme ça o arsela mo kadi mi wona ni on so yi goddo no arselu de goddo ande goddo ngono to o hari no yidi elaji selu dane ha feti ila ko wonno pay ko ono bouja ni be na mere be portintin mo parce que be yi danger on be yi danger on na mere be portintin mo parce que be yi danger on e makko batto yaltu no ka IFDG parce que so yaltano o bonni rayno fi IFDG wona no bonni reno fi Alpha Condé fi RPG Awa ma chérie, o viol do welima de, o viol do, o do welima. Mene me wala tama ihore dundo. Baina mi fenani, debo goto wala tama ihore dundo. Goto, kala inno do wale te ihore dundo, hara o fenanima. Ukete weni kangaika o omba ngaika ka. Dundo mi fenanima. Duo ino walu de rope ida andina, da andi kapasite yango. Si mi darti ke fi hunde mi wawe, si mi darti no domi inni kogonga, fopu holo tono kogonga, paske hara mi darti ke. Mais quand il s'agit de mensonges, mi darto tako. Fenande den, mi darto tako. Kala innu do rundo ko gonga. Hara ukki kanko tigiri horema, kanko tigiri ninsu ita nyandego. Paske ono wombe innu debe ndo imo mari gonga, nyando na ba kaso wo, menjodo to menhabbo, ono tigiri yon yaw yalti nomo. Vous qui en train d'encourager Fatou Nyele, qui en train de pousser Fatou Nyele dans ses bêtises, le jour qu'on va l'enfermer là-bas, nous on va s'asseoir tranquille. On va attendre que vous allez que vous partez la sortir de prison. Mais Dieu doit me faire cam. Qu'au fait, il coin hore elle a dit celle dans le fait, il est hore bientôt qu'à dire RP juste ben. Merci hore ma, mais gars ni dire ma fille. C'est d'afana. À partir d'un da yenna il en ha django. Mais fatigné lui. Mais mon entente comment? Parce que mi andi ko hombo wonuma hande. Aduna lan fop andi ko hombo wonuma. Aduna lan fop fatigné lui comme wonno ma wolande kon deux de bi mi wondrangi Allah ko sede nafi dayno gonma nafi wad gonma ko boni nafi ha ifusko gonga mi wonno ma wolande min ni fatigné lui ka jiwo labado ta jabu tunninde hore ma ta yenno parce que armi do sutino ko wonno arde kon min ni innu mi nyamma woto yenno taw yenno fi Allah ne la do woti annabi jo fatigné lui ko yewtuden kon fop simi fenanima simi anima simi utilizima yalla jonni tam mi fatu nyelo mi do labanno ma parce que mi do andi ko erreur wonnoda me kala jodino do no wajade ma dogayno onti yawda ka be wombe ma pousude to no jiwnda de ma no pousude ma erreur ji me anda ko a honto be woni dangereux mi wombi hundo ko an kon mi fanki minna yiana gite made handa yiani gite made be pousse ma contre santé beauté ta yawtude santé beauté ko dun do yawda jentida be hande ayyani horema hande eske benno darti hande no jiwndande ma hande eske benno darti fi minyama e yaltu kaso hande eske benno darti hande becci ma don nyambe yehi hay nokugo becci ma don becci di may probleme ji maade fop jodo da inna yimbe benno anyuma kala conseil do mada dogude tous ceux qui te conseillent qui te dit de ne pas rentrer dans les erreurs. Tu les rejettes. Tu les détestes et tu les insultes. Fatigné lui. A hersi hore ma. Hersi ni famima on. Ça je te dis. Parce que en djoulon ko wat da ko mimi sou sali wat go dundon.
an juldo ko wadda kon faatu nyelo jango won hora on wadda ta mesu mo wadda ta kolli an mo babe mo woni wali faatu nyelo a redi fattu ka deugal ma a itti ka di wonki a hersini village ma on fop handa village ma on fop no wolde fi fami ma on hande nene ma marako banta gite hande fure babe ma marako foto fi hande modi ma marako banta gite hande bibbe ma ben ka be yirbe wobe sappoto be an faatu nyelo e faatu nyelo ko wonda wolde kon elaji sellu dalen fop jakayida andi ida wadi buri ko kambe ko be wadi ko ida andi jaka ko woni bondon a holli aduna lan fop ko woni bondon a holli aduna lan fop ko wonda wadde kon ko hore fenande hore vengeance tout simplement ayaltuno do innoda men ko paske be yahali ka fatunde babe ma ko don innodo da men min tigir ko don innuno dala ko don innoda aduna lan fop ko paske be yahali ka fatunde babe ma o histoire do siko gonga no mi wondran e anna sai alpha conde a utilisé ay nomo fi bonnugo fi yela jiselu dale alpha conde wondunodo e docteur be ben fop commandinodo docteur be ben fop justice on fop gendarmerie militaire fop lendi fop mo commandino ko inni woko dun do wadete non be dabbi piji ha be ronki ko be libira ela jiselu dale be hebali sai alpha conde sa wawluno dun da wawaino libude fi ela jiselu dale hakkunde ni Allah waway no libude fi elaji selu dane be soketeno haray no fi politiki mabbe lanino depi nebi hebay no gonga e hore mabbe me dandi ko non Allah wlan don addali o ide do ka hore ma ko paske on sai don ko gonga jokkano e hore alpha conde sai alpha conde yani hande ko paske ko gonga jokkano on sai don mo ben fop victime be ben fop be jodi be itti sadakaaji be wadi duwaaji kala mo yida ginen kala mo yida leydi din kala mo yida pullo futa wondo contre pullo futa yalla jonnutuma alla jonniti alpha conde e groupe makon fop e alla wlan don jonnutuma an faatu nyele parce que tu es le premier ennemi de peul de futa diallo faatu nyele minata hay minyama parce que fi yonno minya mako victime maada mi sa bonnano fi Ousmane Nielo mi wawlanno ma don don kadi privé ka mi inno ma sa bonnali minno ma Ousmane Nielo so yennali nyande go mo wai présentade fi lamu parce que pay kunku no keddi pay kunku no mari avenir jodi da bonnu da avenir pay kunku bonnu da fi mako wawali yude hay ka biddo mako jibinte do an faatu nyelo sabu maada hande carrière miñama an fop boni jodo da ina dans 5 ans an ala moto honto an ala moto honto wi ala moto rp juste bebe non do mi yeddali a denjo redu do fattu avorte an lamoda honto village nyelo yon lamoto da non do mi yedda village nyelo yon baske ko kambe don tu wawata ma supportude ko kambe don tu wawata acceptude beti jimaade fami ma on lamoto da ben don tu wawata acceptude beti jimaade ok a be wonno be ma kellande sai alpha conde fop na yimbe yido be ma parce que on sai don ko ben don jentino dan okkude ma erreur je mena wonno be ma conseil de ben wonu da contre amen jodo da min wadana la video yenna bibbe am bembe wada ma bi wiyama be andama hande be andama jango yenna modi am andama hande mo andama jango mo wolali hay indema yenna la mi yenna fami ango min da wano la yennu de ya pat souci mais fami ango fusu wadama est ce que mi do wa yennu de fami ma fusu be wadala parce que mi do andi hande ay kambe ka be jodi do be hersirma ibe hersirma hande biro ma hebudo ma simo wawno ma wattude ka redo watteteno ten mayda hersini mo hande ka woni do ko mayde den burani be buri wurugo supportama an faatu nyelo sikka hebe barke dum hande rp juste be ben fop acci di may o probleme alpha conde ayida habiti a bonnay fi lenyol mango
Même si kako leñol ma sa yi otan de en wona leñol ma de anka janano an na ender futa jalo jiada ami anda ko honto babe ma hoccuma aduma ender go leñol mais je sais que angon nugasar ka biddo alfa konde tigi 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 billahi ma do arka kalawol hoccuma be addi ka der fami mabbe mais angon mi sikka ka biddo babe ma fiw billahi ya un problème ya un problème. Parce qu'il y a Hersini Babe ma, c'est vraiment dommage. Mobe andanobe, mobe jangunobe, mobe yidanobe, handa wadi goto, goto wawata duanade Babe ma hande. Julir de hainde water hande wawata duanade Babe ma, sabu mala. Sabu ko Hersin da, hai inde ma bende wole takender julir de hai inde water. Ang, hai prononce go inde ma bende julir de, ender futa jalo. Wade take kaka julirde maada tun hande be wolata inde babe ma parce que wolugo inde mabbe tun ko inde ma dem be anditata a wondo hersinde leñol mango konu leñol mango waduma faatu nyelwi konu yimbe mabbe waduma konu purlo fuuta waduma faatu nyelwi mi andi jablon deménager arika berndema jablon deménager arika banduma na an woni wolde en personne biddo babe ma na ande ko jablon tigiri gagno pullo futa woni wowlude don hakkune ni alla e iblisa folima a deménager ka iblisa anadi iblisa ka famima e fatinyelwi ko wadi goddo sa andama ta wuluma a wadi yimbe busko musi sabu mara bibbe yimbe busu warama an fatinyelwi ida ande sabu ma angi minyama yimbe busu warama kamede on denonsi yimbe busu ida ande a yenni mawbe fulbe futa ben foppa yenni be a yenni leñol mango fop a hersini neni rabe ma babirabe ma a hersini iudima parce que fatu nyelo hande o problème do fop sino wadde e hore contre pour le futa ko fottuma kan holli pour le futa ko yawete do hayse be wadduno ma goddum da duano accude mawbe bembe nyaawa baawto da duano accude yimbe babe ma bembe nyaawa parce que abura nene ma abura bappiraabe ma ben kawraabe ma be abura hay e goto me a inne ay tene hore ma moné ida jasude gabru ma me a anda handa mara hay ka taw ya babe ma est-ce que dande dum handa nyande mayda mara ka taw a babe ma si babe ma yi ima nyande jango be bugo tomato be harmina fi mala be bugo mato ben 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 tatama yeso alla benna o do ko biddo am jamais benna ko mi sonji do ko fop ko sabu o do o na biddo ha nyande jango be harmini fi mala a hersini ben c'est papa qui va t'amener oui mais papa il est où papa là mais va le voir tu dis c'est l'air a hersini babe ma hersini fami ma fou a hersini be billahi parce que haisko gonga o histoire mala do da wawno yawde ka justice da wawno yawde ka justice ka fami ka hore bebe mawbe hore beben me ko wadira non do ko fi tunningo elaji selludale ko fi tunningo inde mabbe tunnina fi politique mabbe antigra wawli a wadai piji den temedere fi libugo fi mabbe piji din temedera wadai fi libugo fi mabbe e fatu nyela hersi kombo fala noddu de me jetta on do jetta goto ma dido a hersi hore ma fatu nyeloy ko do nam mar kam yewta ma ata ki bibbe ambe alhamdulillah rabbil alamin batti mi munyi mi do munyi kadi mi burtay kadi munya go mi laba berne mi e, mi walla kala bezonido e ballala mi walla mi me andu ko mi duoto ko fop ko mi juulata mi toro alla kon fop alla wlan don jabanayla parce que mo suti bernande inde labi piu mo suti bernande bernande no labi piu afamika ata ki bi bambe atreti bi bambe dundo e dundo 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 jakay da ande ka rondi din piji don fo awa mi wola na ma insus tretu be bi bambe fop fatto alla wlan do wirtiray on goto goto o wirtiray on goto goto mi promiti on kala non ko yalti ka hundu ko do ko du wadata fatinyele mi wawlanoma ado mi nyamma sokede ka
Minu no ma fati nyelo wadudoi lando pardon. Agentaki. Imida arda yetu da minya manabu damo ka aeroporo nanga. Kombo wadi yao nanga. Kwam? Kwam nabi moton inu damo yo yaltu ida. Andi no manda dare no kontro mako. Nabamu ka kamera juwori ka security uudi. Kao afisha. Na wawono yaltinde minya maender la gine. Me ida holi tenma hore ma. Da sikude da mari barki. Da sikude da wonde Allah da wonde barki babe ma. Kudu wadi si da wadde di pijido nangito da no. Awadi ya minya ma nangama arido awirti joni hore ma. Awa wala ni kaka hunduko ma yalti. Inna redi faktu kadewgal ma. A avorti kati. Sabi dira iti wonki. Paske on sa edon na minor na bobo. Hai minor yoko wada tabun. Hai minor yoko hande si beredi faktu be asumai. Si beredi faktu be asumai. Mi omo faktu be ambe na maribaba. Me annon faktu jo maon. Fatti galaga jo maon. Fatti fakturu maon dun hande. Awarindu. Dumara nene, dumara baba. Dumara pati, dumara haye fus. Kwa la ulando oku makon. Ah. Andi non. Ko fatu tun Allah okorta fatu kadie. Paske marbebe nene baba fopu wona fatu. Bembe inna ta donko fatu. Rekonesa bebe nene mu rekonesi. Be babe mu rekonesi. Haisko andor de mariage be heba. Bendon no mari nene no mari baba. Annon fatu joma on. Awarimo. Fatturu mandum, fattu galagari mandum, aitindu wonki. Awari fatturu mandum, fatu nyelwe. Alla ulando nadi fatturu karedu mabito wali ujo. Alla nadi fatti galagaru karedu mada. Anga bito wali ujo ahebi fatu. Aredi fatu, aiti wonki. Awa bipe heba beben fop, or mariage, asima beben. Benene mu e babe mu asim haybe asimaka mebe ittaka be wonki bendo na fattube paske nene mabbe no rekonisi be babe mabbe no rekonisi be me am non fatturu mandum a warindu ka reduma a yaltinindu ka reduma a jetti kana pesh a tirindu a yaltinindu andi non ko fattu tun Allah jonnata fattu ko fattu tun kadi ittata wonki mo mara barki nene mu mo mara barki babe mu mo Allah ulando marana barki. Hi? Mo mara dua nene mo e babe mo kondon tun itata wonki. Anga iti wonki fatturu mando. Ajidi ke beda. Hi? Ta siku da kodun do woni dewgal. Bay oda. E pourtant ko ila jiselu dal en burno da yidu de buri modima. Hi? Me oda gardi bi bebe. Ana be danka de ala wadda e fus tu n'es qu'une mauvaise mère. Wawano wawlande dun goddo go. Mais je vais te dire quelque chose. Tu n'es qu'une mauvaise mère. Parce que bipe ma be handa wanda ma be ala be danka de da ati di be goddo go. Da inu de anga violama. Est-ce que violado no halfina bipe mou? Est-ce que violado no halfina jiu mou? Kala debbo violado ka aduna mou. O halfin ta jiu makokum. Hay yurmendi amarana bipe ma be. Kala bipe violado. Kala debbo violado halfin ta jiu mako. O cheta jiwa mako nukugo. Kanko tigiro danko to jiwa mako. Auko fena de a viola ka handa viola ka jango. Meme dandi non. A redi faktu. Nano ela jiselu dale redan da de. Be redan da be ibe ton. Bendo ayana ibe. Ok. Be redan da be ha avortu da. Bendo ibe ton. Nwai wanda en 2015 a redan igoklo avorti. Mena ela jiselu dale. Paske hande ombi to ura. Fie test ADN wade hore mako. Test ADN wade. Me awola na emen kadi nonko onto osura. Ye mako den irte kadi. Test wade. Awola idundong. Haiske ka kabine haukuno da awola idundong. Finance akadi fiyo be yahan fopu mudon kanyo geji. Ngasara habino ahebino haukika kabuneji.